السلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعيذ بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عند جينا يبري لو رمضان هجرة النبي صلى الله عليه وسلم إلى مكة والمدينة وجميرة وجميع الناي الجبن الناي الجوي يا دوري بسبب الجنة إلى روتاكو إلى دي وجندي النوداس الناي إننا فسر دفتر الله تدله إن بالينو عند سورة البقرة إن أمن دعاء فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتلقى آدم من ربه كلمة فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. جنغو جنجري فتلقى من بوم جنجري فتلقى ngam riwaya jididi fu en naftirta hanko fo do fotira hafsu kanjum wadi o yi kalimatin min bo wi kalimatin ɗum fu bo ɗum sahidu. fatalaqqe adam hanko annabi adam o jaɓi ko o fotti min rabbi ko e jawmi ko kalimatin kalimaji fataba alayhi jawmi ko sey jaɓanimo tuubo makko innahu hanko ɗo huwa hanko woni attawabu jaɓinowo tuubo arrahimu ɗuɗa hinneyejo. kalimol talaqqe ngol hoosama diga fottugo to en laari ha nder jamirawo man ha nder qur'anu jamirawo ɗo wiya فإذا لقيتم الذين كفروا زحفا يا الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. أي إذا لقيتم تنبوتي تو معنى كونو فيتي كلمة لي فوتوغو أون تو آدم ودي أي بي ندن جوميراوي فتلقي آدم من ربه كلمات معنى o jaɓi diga ha jawmiko o fotti jaɓi diga ha jawmiko jomirawo waɗanimo ilhamu kalimaji goɗɗi feere o tuubiri be maaji dow aybe ɗum o waɗi jomirawo so jaɓanimo tuubu mako. to ha fatalaqqe ɗo modi ɓe waɗi konnguli feere feere woɓɓe mbi irum hasan ibn abil hasan o wi jomirawo longƴinimo wiugo kalima la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. se o wingol o tuubiri be magol ha allah jaɓanimo tuubu mako. nden irum mujahidu bo hanko bo o wi'a subhanaka allahumma la ilaha illa anta zalamtu nafsi faghfirli innaka anta tawwabur rahim. kalimol ɗo on o wi jaɓanimo tuubu mako. nden irum abdullah ibn abbas hanko kam muhawara on ma o tindiniri o wi hanko annabi adam man o walli kalimaji ɗuɗɗi on be allah nder maji o wi allah am na an tagiyam na be lofre jomirawo wi min tagima o wi na an fuufi ruhuma ha am na jomirawo wi min waɗi jomirawo na an hoddiraniyam hunde ɗo na jomirawo wi min hoddiri o wi to na an on wi to goɗɗo tuubi a yafan ɗum na. to irum muhawara banni on ha nder maji o wi jomirawo tuubi jomirawo yafanimo. nden ka tawɗa no o wi hanyum o wi ha asali muhawara man no ka laatiri jomirawo wolwi hanko adamu o wiyata allah am kadi aybe ɗum mi waɗi ɗo kam a windi ɗum ha andal ma mi waɗanno aybe man na ko a windayi ɗum. jomirawo wi windi o wi to nde a windi ɗum mi waɗan ɗum min bo mi torima yaafam. jomirawo se yaafimo. modi ɓe ni waɗi konngol ɗum on kalimaji man ɗo modi ɓe waɗi konngol ɗuɗɗi
amma ibnu ashur hanko wi modi be wadi kalimaji ha heftugo dum on woni be wadi bolle dudde ha heftugo dum on woni kalimatin do amma liñugo dum hefta dum wala bote dum sungulla kon famete ha majum ni adam wadi aybe o fotti bo be jawmirawo be nanta kalimaji mana jawmirawo longani mo kalimaji o wolwi kalimaji man o tuubiri be maji jawmirawo bo jabani mo tuubu ngam ko burine ni bo kalande goddo wadi aybe fu o tuuba ha Allah jawmirawo jabana mo do haddo ya ayare do jawmirawo wolwi adamu tan wolway hala debbo mako hawa nden bo be dido fu be wadi aybe o se entaw jawmirawo wolway ka do suratul arafi o wolwi ka قال ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين أي جمرا سيو هكري الحكاية ها سورة الأعراف دو آدم من بين أن تهواو بفوما بتوبي دي وقتي الغوتل أنا جمرا لونجي مو o tubirta nden o longini debbo mako be hawti be fuma be tubi jamara jabani mo tubu mako kanjon fatana ya adam rabbi kalimatin fataba alayhi jamara so jabani mo tubu innahu hanko jamara huwa tawwabu mana o duuda jabugo tubujo nden rahimu o duuda bo hinneejo قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون قل اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون جمراو في أوي قلنا مي اهبطوا جبه منها إبو ماكا جميعا مفهوم فإما يأتينكم مني هدى دكاندا وراني أم ديغا دكاندا وراني أون ديغا هام فو فمن تبع قوم توكي هدايا كاندا أم ولا خوف عليهم كل لولنابي ولا هم يحزنون بلا تاكبوا يلسوني قلنا اهبطوا منها جميعا أي كلمة اهبطوا أرتنا أولينو اهبطوا منها بعضكم لبعض عدو يمرا في جيبا أنكو آدمو ودو هانو كوري نعمة نعمة جي الله كنجون الجنة كي مولي هذا مدوم كينيا nen hano kure mande o wadi aybe ay selim sama ko fiiri ay to lari jamra wolika no wolika sura Allah heto inna laka an la tajua fiha wala ta'ra wa innaka la tasma'u fiha wala tabha jamra tindini no kure man woni welo wala hato ton nden bo koldam wala hato ton nden donka wala hato ton nema timmududum sura ni sura al jannaji to nden hanko adamu de o wadi aybe jawra hadi mo legal wadi aybe hadi mo nyam go legal o nyami gal ay o wadi aybe sene maji godi fudi dali to jamira se wurtini mo diga hado kure man hori mo hano kure wonne fere bana wurtini mo ndengel yeddino Allah ngel hufri ay jamirawo wurtini ngel der hinne mudum mana wubi ngel kayga mangel hoti hano kure fere to do mbodi bonde walli shedanu nastini dum nastini shedanu der andane majjini adamu ay kangel majjora wurtini ngel wan ibuduje arande hawodi be fere fasara mabbe ibuduje arande do wurtineki hayake jidi be wonnodi neema be dowtare be yettugo Allah ibe ngoni der kanjon jomra wurtini be to hanko adamu de o tuubi jomra jabani mo tuubu mako tuubu ka jabana amma fa iqabu do lutti to dum woni tuubu dum Allah jabani mo do mana o wadi aybe o hiriti o wadi aybe o tafi Allah yafamu Allah bo yafimo amma bo jomira wadana mo igabu wadana mo horosi dum non igabu man kanjon se o jippo acca no kore man ba o wurtini mo der inna arande woro tammano jotta ka tikkere Allah hodan do mako nden jomira o longini mo kalimaji di watta o tuuba o wadi kalimaji man o tuubi nden jomira o jabani mo tuubu mako o hisiti kere Allah o hebi yerda Allah hano kure do amma bo dedei aybe mako dum o wadi jomirawo seto nangiri mo be man kanjum woni dume kanjon ihiburu didam wallahi bidu min hajami'an jippe on fumodo fa imma yatiyannakum minni hudan kala de kanda warani am di kala warani am diga am fu faman tabi'a hudaya ko moy tokki kanda am der modon fala khawfun alayhim wa lahum yahzanuna kulul wala hamako nden bo suno wala hamako hatto modi be wi hanko adamu o jippinama diga aljanna nokkuje je wido wartirama sama o dune arande nden o jodi to ton zamanuru ko watta bana duubi ujune tati nden on tuubi jamirawo jabani mo tuubu mako
nden jippini mo o warta ha leddi to en laari no o wolliri ka ha surol ɗayeto ay jamirawi fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqi inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqi jamirawo nden sigi mo nder aljanna may holli mo leggal ɗo ta o mema sey ay ananata weelo totton nden a ñaman ko a yiɗi fuu nden limse maɗa bo ɗe ɗon nde ɗe hiiɗi fo a yiɗi ɗe canja fuu ɗe canja irum majum ni nemaji ɗi Allah waɗanimo amma jamirawo sey ittimo wartirimo ha leddi ɗo laata ɗume laata jotta kam o ñaman o nanan weelo amma weelo man ittan to o tokki sababu kañum won o faggita dedey no o ittirta weelo man nden o holan o joɗo ɗo hala limse amma to o tokki sababu o heɓan limse man mana se to o torri o yaha o awa hottollo man fuɗa to ko mawni o yaha o sufa to o sufi ko o wartira debbo ko wawbo kañum bo lora woɗɗina ko nden motta ko nden harsa ko nden hatta nden saññanamo limse hokkamo to saññi timmini hokkamo ko bo o ñoota limse ko o wanare mako ko kuma taga feere mako je o suurita ɓanndu mako nane bo ɗum mere o heɓanoɗoma aljanna to ɗo kañum fassara chaka o man non bo ñamdu nden non wala no ñaw hatto o ñawan nden non haajeji ko nandi be majum to ɗo on chaka o man haɗɗo moni ɓe wi ko adamu nde o jippi ha leddi o jooɗi duuɓi 3 oɗo ha leddi o wawata ko ɓamta hoore mako dow ay kin semtende ko o yeddi Allah geddal gotal ɗo o wawata ko ɓamta o laara asama haɗɗo modi ɓe waɗi fassaraji feere feere ɓe mbiyan ko adamu wakkati Allah jippina mo wartina mo ha nokkure en goni ɗo hoore mako ɗon mema anana samayi ha oɗo nana dedei bolle malaika en umroje maɓɓe nden malaika en wulliti ha jawmirawo nden jawmirawo se famɗini darde mako wartini mo zira'eje 60 mana juutirka mako zira'e 60 haɗɗo modi ɓe wi zira'eje maɓɓe na ko zira'eje meɗen en anda to zira'eje men on darde mako ko annabi adam waɗi mita 40 to nden ayi jotta ɓi adama no o juutiri fu chaɗɗum o sala mita 2 chaɗɗum woodi saluɓe mita 2 man be sentiji seɗɗa bana irum sultan goɗɗo turkiya jotta oɗo mari mita 2 be senti 47 nden woodi goɗɗo misra hanko mo jotta oɗo mari mita 2 be senti 20 ɓe laati hamɓe ɗo ɓe kayefi on ha duniyaru mita 2 tan amma hanko annabi adam darnde mako yehi mita 40 mangu mako no woni annabi sallallahu alaihi wasallam woni ha sahihul buhari wi annabi adam ko jippina ha dow mbeɗu leddi darnde mako 60 zira'in amma falam yazal bani adama yanqusuna ila yawmina hada diga ñande man yimɓe ɗo usta jiilan bada jiilin ɗo usta ha en warti ba en foti jotta ɗo to asali modi ɓe fassiri ulamaul hay'a ɓe mbi ko adamu jippa ha duniyaru dedei kasafa khilaful jawi tekkenga khilaful jawi man ɗo ɓe oxygene ko en foɗata feere be je hande nden jazibiya no yirlita yirlugo leddi man feere be hande kanjum on waɗi doggugo leddi man ɓeddi jotta en andi leddi ɗo dogga mana ɗo yirla ha nder falaku muɗum ko watta bana kilométre 1600 e gelɗe ha nder sa'a gotel ha nder awa gotel yirlugo to famɗugo meɗen be bo jazibiya leddi je jogi en ɗo sigi en ha leddi man kanjum on waɗi en matatako doggudu man amma to en laari nder qur'an o ayaje ɗon fassiri wa taral jibala tasubuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahabi sunullahi alladhi atqana kulla shay'in ayata to ayi koseje to na en laaran koseje ɗo dari darugona en yiyan hoseɗo ɗo dimbana na en wala dimbana to nder ayaji waɗi ayaji holli hoseɗe ɗo yirla mana ɗeɗo dogga bana no duule doggirta to iyende ɓadi hendu ɗo sogga no ayi duule doggirta to banni koseje yirlirta mana kose ɗo yirlida be duniyaru man fu maru amma famɗugo meɗen be nanta jasibiya leddi je joggi en takkata en kala ko a fiɗi ha dow fu na wartan ha leddina kala ko fiɗi han dow fu na wartan ha leddina ɗo irum ɗo Isaka Newton o heɓiri andal mako o nasti waɗugo liñugo
oɗo jooɗi ha les leggal banni leggal ɓe mbiyata leggal apple se fungo apple mai yani ha leddi nde yani ha leddi se oɗo ƴama hoore mako ɗum on waɗi ko ifti ha leddi fu ko ifti dow fu wartata leddi ɗo ɗum on waɗi ko ifti ha leddi fu wartata to o nasti tafakkuru mako ha o hefti woodi jasibi ha leddi mana woodi hunde ɗo fooɗa hunde on sigane ha leddi man o kanjum on hamɓe ɓe fondi ɓeɗo fondira jasibiya man be nanta wayi uwa ji ɓe wi ƴonata ɗum kanjum on kala ko fayi dow fu wartata leddi kala ko fayi dow fu sei to yehi yetti ha tabaqatul ula leddi lafil jawi to yehi yetti woodi hayata yotta to yehi timmini warta hunde fatako leddi nde fa'an dow on to nden woodi hayata yotta bo hunde laata nde ɗo weewigo tan nde ɗo weewigo on mana kañum jawrawo nde wari wonnugo ka ha sural yasin to أيوة هي والشمس تدري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وتنين ردم وكل شمس بقمر بين أن تكوك لدي من فو يسبحون دوينا ينوغو تو en andi bo ko yinata kam seto hunde nde ɗo yeeyi on nde yina ay kañon ko mbo ɗon yinata ɗo ndiyam ay to banni ko ɗume yirlita ɗo fala fo yoto Allah yaari no kuje men fasiram ko fammete ni adamu jippinama waddi ha leddi meɗen ɗo amma wakkati ɗo jippina ha leddi kasafa leddi man benanta kasafa gilafal jawi tekkenga benanta hendude foɗata ɗo yadana ɓe ɓandu mako mana o ɓamtugo kosɗe jippina na bana ɓamtata kosɗe madama mana jasibiya leddi wakkati en man yottay jasibiya jotta ɗo kanjum ko yaadu a tawan to en foɗat ɗum ɓe yaadu men hannde bana no en yi'ata yaadu silo no noon wakkati en man wayi kanjum waɗi duniyaru mon wawan hoosa yimɓe mawɓe wakkati en man to duniyaru man nde ɗo ɓedda doggugo jomirawo ɗo famɗitina takle meɗen duniyaru man nde ɗo ɓedda doggugo ha yehi warti ɗo yaha deydey ngam nane ma ayi o waɗani men leddi ɗum nokkure istiqramu to doole no pirlirte leddi man yahirta nden woodi ayaje feere ɗen soto en yettiyano ko jamaji to leerɗi en passiran ɗe alam anati larda nanqusuha min atrafiha wallahu yaqumu la muaqiba li hukmihi to irum ayaje man ɗe pat maje to Allah yaari hakkude men en fassira ɗum majum dede no hakkilo famata to haɗɗo adamu jippinama o jooɗi ko watta duuɓi nden o wawata o tijji o laara asama nder modiɓe feere wi duuɓi 40 woɓe feere wi a duuɓi ujune 40 on woɓe feere wi o ujune 3 oɗo tibbi o wawata ɓamta o laara sende jomirawo wolwanimo jaɓanimo tuubu mako to nden o kadi o wawa ɗo tijjo o laara ɗo amma ko a andi o juɓɓi ko watta ujune 3 ɗo fof oɗo turni o wawata ko laarugo asama ay kin semtende dede ay ɓe ɗum o waɗi ɗo to haɗɗo ayi nokkure jomirawo tagi mo en bollino ka seɗɗa keña en mbi nokkure o watta ayɓe on kanjum watta e ɗum latata ko ɗum jannatul khuludi ngam o waɗi ayɓe ceeɗanu waɗi ayɓe yeddi Allah mbodi yeddi Allah ɗi pat maji ɗi hawti nden jomirawo wurtiniɗe diga neema sigiɗi ha nokkure feere ɗiɗo jooɗi bako jomirawo tanaɗi kiitande jaɓani adamu tuubu muɗum nden jomirawo tawi kiita ɗum pat majum ɗum jippa leddi ɗum fuɗɗita yaadu feere feere mana fuɗɗita ngendam kesam hangel keeɗanu ngel nanga dede ngendam magel no woni kanko annabi adam o nanga ngendam be zuriya mako nden be hawwaw ɓe gaɗa ka waɗugo zuriya to nden luttuɗum modi en yeccino ko toye ha jippi ɓe mbino anko annabi adam o jippi ha Sri Lanka hawwa o jippi ha Jidda nden modi jippi ha Usfahan nden cheyɗanu bo jippi ha Aylata ko kuma o bullata ɗum pannino leddi Iraq to wi Aylata ɗum wuro on heddata be nanta leddi Suria hakkunde Suria be nanta Turkiya to ton wuro Aylata wonata to a wi o bullata bo ɗon bo hakkunde Jaziratul Arab benanta leddi Iraqi to ton on konu Khalid ibn al-Walid arti oɗo go fotta ɓe dawla Farisiya maana ka toon o bulla wakkati en Seydina Aboubacar wayli o timmini ɗo Usayn ibn al-Khattabi Seydina Aboubacar arti andi ɗabi'a araɓe no waɗi se o wi'ata o sukliran araɓe be jihaadi ngam to o acci ɓe hakkunde maɓɓe be hakkunde ɓe kaɗa kamugo mana o sappi ko feƴata irum zaman Seydina Ousmane benanta zaman Seydina Ali ɓawɗo ɗon to kanjum waɗi se o hucitini ɓe o hokki Khalid ɗere on gam Khalid to laari ɗerol Seydina Aboubacar ɓernde mum ɗo ta'a ɗuma Seydina Aboubacar ittimo sarkin yaaqi ko onna ko ittemo kanjum de o laari o min Abdillahi khalifatu rasulillahi Aboubacar Siddiq ila Khalid ibn al-Walid hanko se ɓernde makko tawi se o maɓɓi ɗerol man se nde neeɓi se o laari isa wasalaka kitabi sir ala barakatillah o wi se yeeso mako ferti ɗerol may hokkimo umurni o hoosa konu mako o dilla japan
farisiya to ha ubulla wuro wi'ete ubulla to ton on kono arande hanko Khalid ibn Walid o fotti wiranta dawla farisa en nan andi dede no be wadi o wadi no sala ko kono man banni kadi o jokki konoji man ngadi kayo to haddo hanko adam no jeppi fata laqad adam rabbi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim qul nahbidu minha jami'an fa imma yatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wa lahum yahzanun wolde fa imma yatiyannakum minni hudan de do wolwana adamu be zuriya mudum be nanta jinnu be jawmira wolwani taklifu fu fa imma yatiyannakum minni hudan kala ne kanda warani on fu ko kuma kanda am do warana on ko kuma kanda am kami tagiri on faman tabi'a hudaya ko moy tokki kanda am do fala khawfun alayhim wala hum yahzanun kulol wala hamako suno wala hamako ando fasira ka konay ko ni khawfun alayhim fala khawfun alayhim wala hum yahzanun khawfu do wolwana dedei ko warata ko anda kanjum on hullata godo anda do me warata yeso kanjum be biata en ko hulni mayde imbe andano mayde man woni wala mo medi mayu go wara o wuta o wi ama lalle o mayu o warta dano mayde wadi wala mo foti yeccugo ma kanjum wadi mayde de hullinga kala bi adama fu non kanjum wadi lahira kunni dum ngam wala mo medi ya wara hokka baru se ko adona woloni en to kala hunde hodini ne funde hullinde bi adama to kanjum jawra wi to godo tokki kanda do ni wala khawfun alayhim wala ko hunnata mo wala hum yazanu bo sunatake do mo suno bo do mo ko fati ko sali wasutugo to kanjum jawra wolata do ni والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يبرغي والذين بين كفروا كفروا وكذبوا بفون بآياتنا آيات من أولئك بيرو هم بيوني أصحاب النار يمبيته هم بيرو خالدون بدومو فيها نرماجي الله رينين إن الذين كفروا أندو بين هفريبه لو كتابا لبني آدم بيبي النبي آدم فو بيغا هنكو النبي آدم من ها واري رغاريجو فو بي ولونا هادو إن الذين كفروا وكذبوا بفون بآياتنا آيات o be nder modi be tafsiru bi yimbe annabi jolonte haddo ko faru makata o e fere bi yahudu en andube ayaji Allah den be do be fewni de hambe on jemira wolon yaddo to ayara man de eftan dum fu de eftan diga annabi adam hananta ragare zamanuru de hosambo ummato annabi sallallahu alaihi wasallam ha wargo zamanuru de hosambo hambe yahudu en man de hosam dum tati fu innal ladina kafaru wa kazabu bi ayatina ulaika ashabu neri jamirabi beedo hambe wonte sobirabe yite mana yimbe yite ashabu sobirabe kalimol mon hosama diga suhbatu sobirago suhbatu ko hosama diga iktiranu urfi nderki kanjum dar modi be biya ay iktiranu fi zamanin ma li halatin ma وإن كانت الخلطة والملازمة فذلك أتم للصحبة كونو فتي بي ماجوم pour findirgo wondugo be goddo hayake el fere andangel ko kuma zamanu wondu fere andane to ha pour findirgo do wondugo do yeyi lati mum mukhalada jillindirgo on do jillindiri ko kuma mulazama on do lismotiri konde on do gondi to kanjo on buri timmidirgo asobirago to haddo ko sappete haddo mana hambe heferbe be laatan be do gondi be yite yaake mabbe be zamanuji mabbe pabbe don nder yite nden bo be do jillindiri be maage nden bo be do duumi nder maage Allah reno en to haddo nder modi be ayaare be ko nufata be subatu ha sahaba nabi sallallahu alaihi wasallam moy on kalimol subatu jippata mudum kanjum wobbe fere be wadi dum ibtida'u be nanta intihau wobbe amabbe irin Abdul Bariyan hambe woni subatu seto goddo laari annabijo to laari annabijo ni na asabo de ba ko da adanya ma zamanu annabijo wobbe bo wi ko laarugo annabijo man to goddo balingaki o laari annabijo o wi'ataake o sahabojo seto o balingi o laari annabijo nden be bi'a mo sahabojo to wobbe be kiti hambe ko woni ha mabbe to ni zamanu goddo laati gotel be zamanu annabijo
o jaɓi diina nder zamanu annabijo ko o yiide ɓe annabijo o sahabojo mana to o jaɓi diina zamanu annabijo ni o yiidi ɓe annabijo ɓe yiide ɓe annabijo fuu o nasti nder jumla sahaba en to haɗɗo woɓɓe hawti ka fito sahabo ko ɗo mari ibtida'u ɗo mari ibtida'u muɗum laata zamanu islama zamanu annabijo goɗɗo ɗo o julɗon zamanu annabijo intiha'u muɗum bo ya laata al hulɗatu wal mulazamatu o jillidiri be annabijo mana o laari annabijo o joddi o waɗi zamanu be annabijo o ñamdi be maako o yahi jahale be maako o lismi annabijo irum sahabo en mawɓe ɗo banni ɗum woni to Allah famni en do ayara ɗo yecca en hamɓe kufriɓe ɓe fewni bo ayaji Allah alladina kafaru kazzabu bi ayatina ɓeeɗo ɗo jomirawo wi ɓe yimɓe yiite on ɓe soobiraɓe yiite mana ɓe ɗo jillidiri be yiite hum fiha khalidun ɓe duumoto bo ha majum haɗɗo modi ɓe ɗo wiya duumare ndeɗo ɗo nde wala keron kañum on waɗi ɓe wolli huludu tan amma to a laari duumare woodi abadu wari ɓaawo man to fihi nason woodi ko laarete abadu ɗum hunde feere on nder andal Allah bana azali hunde feere on ha andal Allah ɗo ni kañum ha tawi khalidina fiha abadan to ɓe duuman har abada kenan to tawi khalidin to ɗo bo ɓe duuman on duumare tan ha foroy canjata ko الله فهمنا يا بني إسرائيل يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوفي بعهدكم وإياي فارهبون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوفي بعهدكم وإياي فارهبون يا بني إسرائيل يا أولو النبي يعقوب اذكروا سبتر نعمتي نعمام التي كان أنعمت كمن نبي عليكم وأوفوا هبني بأهدي عادي على الكلام أوفي من بوم هبني بأهديكم على الكلام وإياي أن فرهبون هنا يا بني إسرائيل جمرا والله بني إسرائيل يا دم حرفور نداء نودان to anani goɗɗo nodama bo ɓe ɗon giɗi o finta o lorna hakkilo nden bo ɗum ɗo mawnina yakeyel man ɓen on woni bani israila kalimol israila ngol hoosama diga lunga ibran mana lunga ibraniya to en bolwi to ha modi ɓelɗem ɗe kamɓe woɓɓe nder maɓɓe ɓe yerdayi lunga hibru jotta ɗo kanka on woni lunga ibraniya ba lunga ibraniya ɗum kanka on lunga annabi ibrahima e zuriya makko to hibru bo kanka on ka yahudu en wolota jotta to mana ka yaali marhalaji je ka canjata to ha al'ada ɗemngal kala ɗemngal pat en andi to hoosi zamanu ɗo canja jotta ko fulfulde ɓe bolwanno zamanu shehu usmanu en Allah ɓeddan ɓe yerda ko zamanu modi bo adama en na kayre ɓe bollota hande ba meɗe ngam ɓe wollon jotta ko kasidaje to en laati jotta enen nayi en ɗon mbiya sobajo to amma zamanu maɓɓe hamɓe no ɓe mbiyata higo ɓe mbiyata higo kanjum woni sobajo to irummaji irum to en laari jotta ko gimi pulpule irum yaceniɗo en ko wolwonta en ko kuma am yettoyi tagoyɗo am jaaliɗo mi silmini mouhammadou guinniɗo salatu allah to ayi a laari dede pulpule woni ha totton ɗo to pulpule man sei to ɓe fassirinimade ndeɗa heftade ɗum fulfulde bo kamɓe kanjum ɓe yimmi zamanu maɓɓe ɓeɗo famtidira bo to kala lunga fu to ka daayi ko ha lunga arabiya man en ɗo andi en jotto wodi lungaji feere wari ha qur'anu nde ɗum lunga to na dotti wala heftoɓe en ɗo andi kissa lolluka waɗi annabijo sallallahu alih w sallam ɓe araɓɓe makka wakkati ayara jeppi wa makaru makaran kubbaran ɓe farrab min kaswara ɓe ujab kalimaji tati ɗi wari sey ɗi wembini dedey sanadidu quraycin hoore en quraychu ne ɗi wembini ɓe mbi ɓe andi lunga arabiya amma ɗume on kalimol ujabu fanda ha surol sadi to fanda lakala malo min nimshu wasbir la inna hadha la shay'un ujabu ajala la liyata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujabu kalimol ujab nden kalimol farrat min qaswara nden be nanta wa makaru makaran kubbaran to sembe ngari ɓe geddi annabijo sallallahu alaihi wasallam ɓe mbi kalimaji ɗo na arabiya ba ngam ɓe andaɗi e araɓɓe bo laɓɓe araɓɓe ɓu annabijo wi on andaɗi to tefi en dottijo ɓurɗo morgo duuɓi ha nder moɗon wara ɓe tefi dottijo ɓurɗo morgo duuɓi ɓe gaddi nde ɓe gaddi mo ɓe sigi mo ha yeeso annabijo
annabi sebi mo umma o ummi annabi lori vi mo jodu o jodi lori vi mo ummu o ummi lori vi mo o joda o jodi lori vi mo umma ane tati so yata atasdari bi yamna al-qaswara wa ana rajulun kubbaru inna hadha la shay'un ujabu o bi kadi ayawna tam an bi rawandu inna al-faran qaswara min rawandu o kadi an waɗo bana ɓi rawanu a yawnata ndamiɗo min bo mi dottijo ɗuuɗa duuɓijo dottijo nayejo rajulun kubbaru hay inna hada la shay'un ujabu hunde ɗo nde hayɗini nde annabi wiyaɓe ko qala hamɓe be hoore maɓɓe jawabu ɗum ɓe ɗaɓɓiti man ɓe heeɓi holli ɓe andanugo arabiya to haɗɗo yimɓe lisanu kamɓe wiyete linguistique ɓeɗo andi kala fatra fu zamanuru ɗon je ɗemgal canjal to zamanuru may juutini ɗemgal may canjal to kanjum waɗi lunga hibru kaɓe wolwata jotta ha israila yimɓe israila wolata yahude no wolata ananan ka ɗo ɓarindiri be arabiya ngam salam ha arabiya shalom on ha hébriya to sawru ha arabiya shawru on ha hébriya ka ananan kalimaji mai ɗiɗo ɓarindiri kusan ɗum lenga arabiya on ɓe ngaɗi taaribu maga ɓe hoori ha lunga lunga hibru to amma lunga ibraniya ka annabi ibrahima wolwiri to no yimɓe ɗem ɗoni kanka ka majji to kanjum kalimol israil ko nufata halunga ibraniya isra mana maccuɗo ko lablabtiraɗo ilu halunga ibrahim ɗo nufa allah ko nufete be israilu ni safiyullahi ko kuma abdullahi maccuɗo allah ko lablabtiraɗo allah to to alari ɗabi'a yahudu en hamɓe ɓeɗo mbiya hamɓe halqullahi muhtar a tawa hamɓe ɓeɗo hosi hamɓe on safiyullahi ngam ɓeɗo sigi hoore maɓɓe on safatu halqillahi mana tagle allah suɓaɗe kanjum waɗi waɗe ɓe ƴaggare en jiyata ɗo to alari no lunga man wari a tawan o nufete be israila ɗum abdullahi on kañum jawmirawo ɗo wolwana bani israila to haɗɗo modi ɓe wi e no waɗi jawmirawo wolwani bani israila o wolwanayi yahudu fu muɗum ngam woodi tokkuɓe dina yahudu na ɗum bani israila ba bana irum araɓe himyar leddi yaman ha nder cuuɗi araɓe ayi cuuɗi araɓe ɗon ɗiɗi woodi farqu ka halat en nden woodi farqu ka haɗan moɗon e adnan annabi men sallallahu alaihi wasallam o wurti nder adnanin ko en yimɓe yaman bo hamɓe ɓe mburti nder ka haɗanin ko en ay jotta to alari yetto yimɓe madina awsu be kasraju hamɓe ɓe kotanan ka haɗanin ko en mana ka halan farqu ka halan ɓe kotanta nden nder maɓɓe himyar woni nder maɓɓe mushid woni nder maɓɓe bani hamdana woni leɗɗi ɗuɗɗi nder leɗɗi araɓe pat ɗum araɓe fombina araɓe yaman on to himyar nder maɓɓe hamɓe ɓeɗon nder ɓe waɗi ittinaɓo dina yahudiya ɓe jaɓi dina yahudu nden ha hande luttuɓe maɓɓe ɗon ha yaman ɓe jaɓi diga zamanu tubba'u ha hande woɓɓe feere ɗon ha yaman ɓeɗo luttiri ɓe yahudiya kodeke duuɓi 40 ko 5 ko sali ɓe hoosi ɓe fuu maɓɓe woɓɓe ɓe kori ɓe amérique woɓɓe bo ɓe ngari ɓe sigi ɓe ha palestine jotta nokkure ɓe ƴonata israila man ɗo amma ha jotta woodi luttuɓe ɓe dina yahudiya ha nder jasiratul arab ha nder leddi yaman ɓe ɗon to ɗo famna en tasamugo dina islama kanka ka accete a waɗa aɗa mari hurriya a waɗa dina ma to a dayradi ɓe kiita islama ha nokkure man kanjum sharɗi ƴonugo yimɓe ha dina arande ni ɓe nuɗɗina allah to ɓe nuɗɗinayi bo to ɗo ɓe hokka jizya mana hokkugo jizya on yardi gomnati je islama amma acca on waɗa dina moɗon to woodi ko on yoɓata madadi gomnati islama ɗo rena on ɗo to kanjum wiyete jizya to ɗo kanjum lutti dina yahudu kanjum lutti dina nasara en andi misra annabi sallallahu alaihi wasallam hokki ɓe nastan misra amma to ɓe nasti misra ɓe tawan akhbaru ha totton ngam man woodi mandigu ɗon nden esiragu bo ɗon mandigu wayi hajara ɓiɓɓiyankejo kaka annabi meɗen sallallahu alaihi wasallam dada annabi ismaila nden esiragu bo ay annabi sallallahu alaihi wasallam o teyi mariyatul qibtiya to kanjum waɗi amrul aside naski leddi misra ni o accini ɓe dina ɓe kanjum waɗi ha jotta ha leddi misra ɓeɗo wiya krista en ɓe ngaɗi
5% ko kuma joyi nder temere o wi ɓe jehi 10 e gerɗe ma kañum kala wuro fu a tawan ɗa julurde mawɗe nda coociru bo mawɗu ɗo tasamu ko dina islam on dina islam to a yerdi be kita ɓe accete waɗu dina maɗa ɗum nasti ayare bo wakkati yaala kitabi taala ila kalimatin sawa'in bainana bainakum alla na'budu illa allah wala nushrika bi wana dina islam ɗo yehira dow muhawara on ha a fama be hoore maɗa kañum yara modi ɓeɗo wiya no hakkude iraq be leddi sham woodi no addira dayiru cartels ɓe mbiyata ɓe turanci alkhilaf je kirista en ummani dubu tati nder khilafatu rashida amma bako asrul mamun yehi warti ɗi salayɗi 30 ɗi lufti ɓe pat bo ɓe nasti dina ɗaw an be ñiɗa ɓernde maɓɓe ɗo kanjum lutti dina christianity hananta Palestine jotta a baytullah men tawn kanisatul qiyama ɗon kanisatul mahdi ɗon ko waɗi senna Omar nde yetti ɓe hosgi alkalbe muɗum accidaɓe ɓe dina maɓɓe hokka jizya ɗo to samu islam on to ɗo ɗon nder timmenam dina islama ngam to en laari kamɓe nasara en wakkati ɓe heɓi sembe ha Andalus no ɓe ngaɗi julɓe nanema ko a nasta dina christianity ko kuma acca leddi man ɓa acca Andalus ɓawoɗo ɗon bo ko a acca dina islama a warta christa ko kuma ɓe mbare tan ɗo ɗuɗɗum fu nder maɓɓe jotta sa ley lebbi ɗiɗi ko sari ɗo woni saare feere ɓe ngari ɓeɗo boɗɗina ha wuro ɓe mbiyata sarak saɗa mi annda no ɓe yonata nde ɓe turanci kam ha leddi Andalus mani Spain jotta ɗo ɓe pusi mahol ni se ɓe tawi defte ɗon waɗi nayi goɗɗo feere ñukkini ngam yehi yetti to ɓe tawi deftere arabiya ɓe nangan nde ɓe hulane goɗɗo wari dillugo o hulini deftere makko ta ɓe nansa mahakimu taftiji ɗon ɓe waɗi je bincikugo o ñukkini e mahol ɓe wari ɓe tawi woɗugo bindol man nden deftere mai ko nde jooɗi ha totton fa jotta ummani duuɓi 500 amma woɗugo bindol man ha jotta en potawi windagol be enum zacra fa ɓe gaɗanigol ha andata hadara islamia yehino ha leddi Andalus to ɗo haɗɗo ko ɗum famnata en jamirawo ɗo lona bani israila ha ayare ɗo ya bani israila mana ɓiɓɓe annabi yaquba hamɓe ngam hanko annabi yaquba mo wiyeteɗo israilu jamirawo wolwanimo hanko bo ƴoni bani israila ƴonayi luttuɗum yahudu en ngam ƴonugo bani israila nastanan yahudu en fuu ha nder totton woɓɓe wi ayare ɗo nde jippiɗe ɗo wolwana yahudu en silmuɓe ɓe ɗum Abdullah ibn Salam en e ko nandi be maɓɓe ha nder modiba tafsiru woɓɓe bo wi aa ɗo wolwana kala yahudujo fuu o julɗo o kefeero fuu woɓɓe feere bo wi aa ɗo wolwana yahudu en ɓe silmayi heferɓe tan nder maɓɓe to ayare man eftan tati fuu haɗɗo man fuu ya bani israila skuru ni'mati allati an'amtu alaykum jamira wi onon bani israila siftiro en ne'ema am kami nemiɗini ɗo moɗo modi ɓe waɗi fassara ɗum kay yahon nema man dammuɗum may bana Hasia sawi o holloyi Allah nemiɗini ɓe nemaji 10 nder nemaji 10 no hamɓe o ɓe yeddi Allah ɓe gedde feere feere ɓe fendiri ɓe nemaji man 10 jamiraɓo se yangiti ɓe kujeji feere feere 10 warsala alayhim tufan aɗol umalal dofaniya en tan min tan ka tafsilu ma ka suratul araf tan to haɗɗo jamirawo nemiɗin ɓe nemaji nder man nema islama woni nder man nema jomirawo nemiɗiɗi ɓe andugo deftere tawreta nder man Allah waɗi annabo en ɗuɗɓe fuu nder zuriya mako kanko annabi Ismaila annabi Yaquba nder man Allah waɗi mana andugo hikma ande hikma ko kuma ande tasarrufu duniya fu nder bani Israila Allah waɗi ɗum to haɗɗo woɗɓe modi ɓe wi hangal qur'anu ngal jippi zamanu annabi sallallahu alaihi wasallam amma ɓen on marɓe ande wakkati en man mari ande kitabu laɓɓe kamɓe on woni yahudu en kanjum a tawan ha surol shuara to awalam yakun lahum ayatun an ya'lamahu ulama'u bani israil araɓɓe ɓe ngala irum ande kitabu ande deftere ɓe ngala ngam en andi fatara ɗo ha maɓɓe diga annabi Ismaila wala lolluɗum annabojo waɗi ha zamanu annabi ha wargo annabi sallallahu alaihi wasallam
pamarum man ni bedo wiya shekara 500 duubi temere joon cakanta man ko de kenan annabi salihu nder arabe o woni to amma faru mako feere to nder mabbe wodi annabo en wadi don ilmu ashabu rasi bo ayeso be ngadi Khalid ibn Safwan en e ko nandi e mabbe ko defte tafsir waddi to kanyum ede annabijo wara wala be andi deftere andi sharia mari dina bo jippuka diga ha Allah sai hambe yahudu hambe on ɗuɗɗu ko jaziratul arab do wodi nasara en don be do wuro najrana ko e godon hananta de diyaman be mbi amma yahudu en buri ɗuɗugo kanyo wadi jawmirawo wol wadi be ya bani israila skuru ni'mati allati an'amtu alaykum onon bani israila sittire ne'am kam nemi dini mon nden wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum hebbine alkawal am min bo mi hebbina non alkawal modon be mon hebbingo alkawal en bolino alkawal diga nyande ko no fete be alkawal don ngam jomirawo hosini bi adama fu alkawal don ngam jomirawo hosini ummatoje fu ay wa qasum ala zalikum isri qalu aqasna kana fashadu wa ana makum min ash-shahidin bi surati ali imran kala annabojo fu jomirawo hokkamo annabaku to hokkimo annabaku wi annabo to mi tammi mi yerban annabojo am to annabojo am wari a yerdi accan annabaku ma an be ma fu to kamuna to a yerdi wa kasu a yerdi to nen be hokki annabaku kanyon wa kasu ala zalikum isri on jabi on hosi alkol hado man seto kam ko annabojo wi o jabi nden bo shedi nan ummatoje makko dina ka o watta o diga ha Allah ka wari amma fa to annabijo wari fa be accan dina be to kadina annabijo to alkol man kangal o sappa do wa ufi bi ahdi aw awfu bi ahdi ufi bi ahdikum hebbine alkolam hambe bani israila be do andi ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam e do andi tindinore annabijo laddum tan ha defte mabbe be molino ka darse je chali de no abdullah salam wadi be nanta yahudu en bandirabe mako ha andugo annabi sallallahu alaihi wasallam be andi tindinoje annabi laddum tan be do andi dum nden bo be do andi alkawal Allah on to annabijo wari be acca dina be tokka dina annabi sallallahu alaihi wasallam to be ngadi non jewrawo wi ufi bi adikum min bomi hebbina non alkawal kanjo non dume se en taw fassara ufi bi adikum to be nuddini no jomira wadanta be en taw kadon bo wala anna al kitabi amanu wattaqula fatana alayhim barakatin minas samawati wal ardi walakin kazzabu fa qasamu bima kanu yaksubun wala annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilayhim min rabbihim la aqalu min fawqihim wa min tahti arjulihim minhum ummatan muqtasidatun wa kaseerun minhum sa'a ma kanu ya'malun hambe alul kitabi wonno be nuddinanno wala anna al kitabi amanu wattaqu be hulan Allah la fatana alayhim barakatin minas samawati wal ardi wonno be nuddinanno Allah be hulano Allah jomirawo mabbitinan be barakaji di asama be leddi fu be mollino ko woni baraka bo mi dum lawani on der lawani Allah hunde on ne yi attaque ne don bo nden to ne don nokkure bo ko mo andi ne don to ne wala ko mo andi ne wala kanyo wi hunde on ne yi attaque to ne jippi ha jawdi ne duddina dum to ne jippi ha bikkon ne barkidina bikkon man to ne jippi ha wuro wo ina wuro man to jippi ha leddi barkidina dum ko de ke jamirawo joni iyene on lazina ngala lakum barakati minas samai o joni iyene fu dum barka to atawan mana man wawan nasta haton fu to hado hambe bani israila awfu bi adi ufi bi adikum wa iyaya farhabun jamirawo vi wa iyaya do am farhabuna hure mana be kula Allah mana goddo to andi hunde nden o lori wadi ta'annutu to hankon handi findinemo o hula Allah fado ko andi do ngam nane mana o anda ba o andi to hambe bani israila kan joni jabirawo hertibe be wolinde haddo nen wolwani be bo hambe waadu be zamanu be annabi sallallahu alaihi wasallam andube annabijo andube bolle Allah be andi annabijo gonga dina annabijo bo gonga ngam dembo be do andi alqaide be hosini hakuna be Allah kan jabirawo be hebbina alqawl be hosani Allah bo hebbina be Allah dembo be hula Allah وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون وآمنوا بما أنزل إليكم مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون يا رأي وآمنوا نؤمن بما أنزل دونك جبنا وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم وآمنوا نؤمن بما أنزلت دونك من جبني
musaddiqan gonɗin ɗum bo limama ko ɗum ko on wondi wala takunu awwala kafirin bi to laate on onon artata hufrango ɗum wala tashtaru to battite bi ayati be ayajam samanan battudi seɗɗa qalilan seɗɗa wa iyaya ɗo am fattakuna fattakuni huleyam wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum jamira wi onon bani israila ɓawo o wino ɓe hoosa alkawal ɓe cika alkawal muɗum o cikanan ɓe alkawal maɓɓe ɓe hulamo nden onoɗo wi wa aminu nuɗɗine bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum nuɗɗine ɓe komi jippini nden komi jippinɗo bo ɗo gonɗini ko on wondi ɗo gonɗini diina moɗon lallay ka diina ka shahika diga ha Allah lallay issaji annabo en wari ha deftere moɗon ɗum shahi ɗum diga ha Allah ko tarifu be tabdilu nasɗay nden nuɗɗine ko on andi andagal lamgal ɗo wala takunu awwala kafirin bi to laate onon artata hufrango ɗum mana on andi hunde ay wolinde nden ɗo nde ɗo sappa hamɓe heferɓe araɓɓe ɓe nuɗɗinayi annabijo ay ɓe anda diina ɓe anda annabijo ɓe andi annabijo ni ɗum Muhammadu ibn Abdullahi on ɓingel dañagel nder maɓɓe amma ɓe anda diina Allah ɓe wala hujja burhanu je waɗata karina hollata ɓe lallay ɗo diina ɗo kaɗon amma hamɓe bani Israila ɓeɗo andi ɓeɗo andi ko Allah jippini ɗo nden ɓeɗo andi bo ko Allah jippini ɗo ɗo gonɗina ko woni ha maɓɓe kañum waɗi jomirawo wi to laati onon artata hufrugo mana onon arti andugo hunde to hufranede wala tashtaru bi ayati samanan qalila to wattite be nanta ayaji am ɗo mbattude seɗɗa en bolino haala ishtara coggu ɗum istiara on ko kuma ɗum majazul mursal ha balaga to ɓe mbattita haɗɗo modi ɓe wi ko nufete ha nokkure ɗo wala tashtaru bi ayati samanan qalilan hamɓe bani israila ahbaru maɓɓe ɓeɗo andi deftere Allah kanjon tawreta amma yimɓe ɗo wara tawa ɓe jam en ceede nder yahudu en ɓe hokka ɓe ceede ɓe canja kiitaji ayaji feere to ɓe laari aya tokkan dow maɓɓe ni do se ɓe hokka ceede to ɓe hokki ceede ni jango se modi bo yahudu wurta se o canja ayare ma nonnon bo to kiitaji waɗi to kiita ɗo ka heɓi talakajo on se ɓe hiita mo no tawreta wi amma to ka heɓi jawmu ceede so o wara hokka ɓe rishwa se ɓe kiitanamo kiita man nder man on en andi kiita ibnu suriya no waɗi ɓe annabijo sallllahu alih wa sallam ɗum modi bo nder moɗi ɓe yahuɗu goɗɗo nder maɓɓe njeeni nden kiita maɓɓe bo rajmu kamɓe bani israila aya rajmu bo ɗo hananta tawreta nden nde talakajo on njeeni no ɓe rajmi ɗum sey jawmu ceede njeeni se ɓe sali rajmugo ɗum to se ɓe ngulliti ɓe ngari ɓe ngulli ha annabijo nde ɓe ngari ɓe ngulliti ha annabijo se wi ɓe gadda deftere maɓɓe ɓe janga ibnu suriya bo hanko woni modi bo maɓɓe hibru maɓɓe wakkati en man nde oɗo janga oɗo ɗo arti hokkimo ceede se o waddi jungo mako o wallini haɗo a rajmu abdoulahi ibnu salam ɗon se nangi jungo mako ma itti winda ayare rajmu on haɗɗo annabijo se ta'ani ɓe kiita ɓe yaɓe rajma goɗɗo man to irum man hamɓe ɓeɗo gaɗa hamɓe habaru maɓɓe ɓeɗo ñukkina ande feere ɗe ɓe wanginta se kamɓe tan andi hirsu ɓe wanginta ko woni ha nder deftere man feere ngam kamɓe tan andi to goɗɗo yiɗi andugo ma se to ɓe yoɓi ɗum to ɓe yiɗi goɗɗo yiɗi anda hunde feere nder bani israila wara se to wari hamɓe se to ɓe waɗi ɗum yoɓi ceede ko kuma a hamɓe ardugo maɓɓe ma nanema be albashi on ko nandi be man to a ɗum pat ayare man eftan manaji man wala tashtaru bi ayati samanan qalilan jamira wi to ɓe mbattita be ayaji Allah ɓe gaɗa ɗum battude seɗɗa mana to ɓe subta duniyaru ɓe sakkina ayaji Allah ko kuma to ɓe hosa ayaji Allah ɓe sooda duniyaru wa iyaya fattaqun jamira wi wa iyaya ɗo an fattaquna hule mana hule Allah wala talbisul haqqa ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. سأل أمير على كير جامعة الله ودي أنا تنبه. Assalamu alaikum. Wodi Usmanu fere yarbi jami idi
ƴamol arande on ni o wi ɗume on su'u zanni nden ɗiɗaɓol bo o wi ɗume on husnu zanni woni bo woni ƴamol to ƴamo ƴami ko woni su'u zanni ko woni husnu zanni to zannu ɗum gikke ɓe mbi'ata ɗum be fulfulde ha arabiya oɗe ke zannu wari dow yaqinu fu amma ko nufete haɗɗo husnu zanni ɓi adama woɗa gikke o wo'ina gikke kanjum on itikadu je a numata to haɗɗo annabi men sallallahu alaihi wasallam ɗo wiya hasnatani laysa fawqahuma khairun husnu zanni billahi wa husnu zanni bi ibadillahi wodi gikkuji ɗon ɗiɗi wala ko tiɗi khairu kanjum wo'ingo gikke be Allah wo'ingo gikke be nanta jeyaɓe Allah to non woni wo'ingo gikke be jeyaɓe Allah be Allah goɗɗo ko ndey anuma boɗɗum tan ha Allah mana kala ko ƴonti diga ha jawmirawo pat a fassira ɗum dow fassara no woɗata ta a fassira ɗum dow fassara no woɗata nden itikadan bo ha ɓernde ma fa na way ko a hollota ba aa no a sigirta ha ɓernde ma misalu a ɗaɓɓiti hunde a yari bone aɗo ɗaɓɓitane a heɓay nde to sai a hoddira ɗum on husnu zanni haɗo sai a hoddira soyde heɓugo nde ɗo on woni khayru ay Allah andi to mi heɓino nde torrata kanjum waɗi hokkayam sai a seyra be man a wo'inana Allah gikki haɗo non to hunde heɓima hunde nde a hulata ko kuma hunde nde a tambay nde waɗi nde heɓima ɗum hunde bone on ko ibtila on ko nandi be man to heɓima ɗum ma ta laafu ɗum ha Allah dow woɗay sai a ho'a ɗum a wartira ha hoorema a wo'inan Allah gikke sai a ho'a kay wodi ayibe feere on mi waɗi fa Allah jarribiri am ɗo to Allah am yettima ɓe jaraba nde a waɗi am nde mi hiriti ɗo mana wo'inan Allah gikke haɗɗo ɓe yiɗi ɓi adama ko ndey hanko ɗo ini gikke makko be Allah tan ko ifti diga ha Allah fu boɗɗum tan to wodi ko woɗay bo o ho o laafa ɗum ha mako hanko taw o laafa ɗum ha jawmirawo ɗon husnu zanni billahi husnu zanni bi ibadillahi bo karina ɗo man on jeyaɓe Allah ɓiɓɓe adama ɓe fuu a wo'inana ɓe gikke kala ko a yi ƴonti ha maɓɓe pat numu boɗɗum kay to a laari hunde nde tabiti ɗum aybe on nde ƴonti ha tana ɓi adama bandiko ma to wannumo usru ayya wato kaza ɗo feƴƴiri noon to na ɗon kam ɗum feƴƴi feƴƴugo nama mi andi ba wane ka wala no waɗira kaza kam a goɗɗo feere wara wi'ama wane waɗima kaza a kay ha wane ka wala no wara to ayi ɗum feƴƴi bo to an on famay hanko kam andi o boɗɗo to mana a waɗa itikaɗo ɓerdema duniyaru ndu fuu ndu wonɗu to wodi mo woɗay an tan ko mojo boɗɗo on ko goɗɗo waɗima pat bo a wanna mo fasara boɗɗo ɗo on husnu zanni bi ibadillahi ko a yi be ko a nani be ko a tammata fu laata aɗo wo'inini gikke an aɗo tammini ɗo fa ɗum boɗɗum diga ha Allah a watta ayi goɗɗo wannima aybe ni wannumo tafsir wannumo usru a heɓanamo usru ɗon husnu zanni billahi wa husnu zanni bi ibadillahi nden kofol maji bo su'u zanni billahi su'u zanni bi ibadillahi bo ɗum kofol maji goɗɗo numana ko woɗay o laafa ɗum ha Allah hunde toba dow makko masibo Allah jarima ɓe hunde feere so yiya kay Allah wañimo on ko Allah yiɗamo on kay hunde ɗo kay hanko kama kaza ɗo ko nandi be man to ɗon no ɗo tan Allah mo acca ɗowtaje feere o nana bo ɓerni ɗo su'u zanni billahi on nonnon bo hunde to ifti ha ɓi adama ko kuma o yiya goɗɗo se oɗo numa a wane ɗo kalluɗo a wane ɗo waɗan kaza ay ko kuma o nani hunde ɓe mbimo na wane na o waɗan ala regite makko no wayina hoɗo ɗo waɗan to ko nandi be maji kanjum on woni su'u zanni bi ibadillahi to kanjum waɗi annabi ɗo wiyata gikkuji ɗiɗi wala ko tigi muɗugo husnu zanni billahi woɗinana Allah gikke husnu zanni bi ibadillahi a woɗinana ɓiɓɓe adama fuu gikke a lara ko mojo goɗɗo an tan woɗay ko ifti ha ɓiɓɓe adama pat boɗɗum boɗɗum on ko aybe on a fotti ɓe goɗɗo o maari on sawi ayya wallahi o yejjiti on ko kuma o ɓeyti on o anda on amma o waɗa muñal e lara annabi isa no woni ne ay kin woɗugo gikku mako woɗugo gikku annabi isa kañum waɗi ɗume ɓe mbiyata to goɗɗo maari mo o artata wi'ugo ɓernde ma feewina nda wakkere ɗo fuu maaru sei to a wi ɓernde ma nden o loro o nanga jungo ma oɗo hamƴanama ngo tango uppa ay kin woɗugo gikku mako e lara nabi jomen sallallahu alaihi wasallam ha hajjatul wada'i no wani be ukasha o wi kala mo tokkata mo ñamande fuu ko waɗi hunde fuu maramita na nder mon ukasha ummi wi annabi wa meɗi fiyugo am na annabi wi be ɗume be ɓoccol o wi to hokke mo ɓoccol o ramita sahabu en pat ɗo woka hanko ukasha ko nufi feere noyi on o heɓirta o takka ɓandu mako be ɓandu annabi kadi o maƴaade annabijo hokki mo ɓoccol o wari o heedi ɓaawo annabijo se sahabu en ɗo woka
hanko o kasha bo o do dai annabi o wi annabi ay ko afiya min fumi wala wanare ambo do wadi wanare to wanare annabi jo dirtini wanare waban hul wakari lunde hanko kasha so hebbi annabi jo sallallahu alaihi wasallam o takki bandu mako be annabi jo do ya o yituna banni no mi hebirta bandu mada do kanjum be yibi adama ko da woda dike ko dume boddo ko moy bo boddo kan do don dar sifaji jaga Allah fa to ayde hefta moy on walojo kazawno men hande adura ala nder sifaji mako hanko do ko moy boddo ko moy mawdo Allahu akbar to wodi pamaro ni hanko tan to wodi lesdo ko hanko tan no a wadi pat a mawdo tan hama to do don nder alamaji ko luttide mi heftirta wala data wala meden to Allah famne subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim.